assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓoɓe yaw pindi tv wonɓe nder leydi sénégal ha e bowal leydi mo woni moon foof salminama yinde manama yettode sikki ala en garti e kattande jomiraɗo joom baɗe bawɗe oɗo subaka altine hannde gam humnude aadi men moon e kala subaka ko robino men diaydeji joni joni koye jaadi leydi sénégal paaɗen altini tati lewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi jaadi leydi sénégal e oɗo subaka hannde ne wayno gaari koye toɓɓe certude ɓurɗe mantinade ina hen toɓɓere pittugol ko yewte banggue ha joni pittugol leydi ndi kono kadi ne tawe hen fannuji kewɗi ganduɗa ɗi ko fannuji jaaduɗi e jamanu kono kadi e gueɗe dawrugol puɗɗortoɗen ko jayde guindiri nde le soleil eɗo subaka hannde nden jayde ari koye puɗɗogol on ɗon ñalawma guendijo gam laɓɓinde leydi ndi woni journée woɓe guindiri journée nationale de seetal sunu rew hoore leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɓe mbi tan de ko erago makko notama dendagal ɓesguli leydi ndi kala e jokɗi ɗi kala e mbaɗi kuuɓal tellinoma e guure mumen e diwnuji mumen gam notade gon erago tawi noon tawi fandare nde ko laɓɓinde nokkuji ɗi kono kadi e sukkidde woni e tiwoji ɗi ganduɗa ɗi ko tiwoji balwaltoji diƴƴi hoore jagorɗo Ousmane Sonko suuti hen konnguli ɗo holliti wonde tan yimɓeɓe ina poti ha joni jeyande koye mumen walla ni ha joni hormade ko wiyete ko e ndin taaridi hono environnement armée nationale woni nokkuji teskama tigui darde mabɓe toon ha tengti e ngol ɗon pittugol gam laɓɓinde ɗin nokkuji eno wiiri jayde nde besbi le jour ari koye on ɗon ñalawma ganduɗa ko mobilisation gam on ñalawma pittugol mimbi tan de ko le ballet de la république noon jaynen koɓe mbiri ɓe jañima hen noon ɗoɓe mbi hoore leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye kañum tigui eri ɓesguli ɗi ne wayno tan yo jeeyan koye mumen on ɗon ñalawma tawi ina kutoro ngal ɗon laaɓal jagorde kewɗe neldama e diwnuji ɗi kono ɗum ko hoorejo jagorɗo hunima wonde ni ma lumiére waɗi e événement ji bannoɗe lewru juin 2023 hay tawi ɗum ɗon yadani e pittugol kono noon o suuti hen ɗin konnguli kanko Ousmane Sonko kono colonel biteɗo colonel Sahoun Fati kañum ne jabtima Sonko ɗo wi wonde ko ɗum hunde moƴƴere fonde laɓɓinede kono loi d'amnesty rewi ɗo ɗum noon yiiɗi wiidema tan ko ɗum wawa amnade hankkadi ni ko fate banggue on lumiére e juin 2023 jayde li quotidien e o subaka hannde ari koye jabtade Ousmane Sonko tawi noon ko konnguli Doudou Wade ɓe ƴoogi e oɗo saaha tawi on wonno invité yewtere witede hono le grand jury toon to RFM o wi ko Ousmane Sonko ne foti jabde heddade e jamiroje hoore leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye wiide makko noon ko Ousmane Sonko ne foti wawde wadde adapté e jabde heddade e jamiroje on ɗon chef de l' état ko fate banggue alhaali Souleymane Kandé Doudou Wade erima hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye e Sénégal naɓeɓe kala nde kalata hen kalda hen kadi tawi ko jaam mbasa woɗɗoyde nder nden ɗon toɓɓere kono ɗum ko arte parti mabɓe PDS o wi wonde maître Abdoulaye Wade ina wayno ɗo sahande natti jogade ɗowgo on ɗon parti PDS saabu ko ene wona hannde duuɓi ɗiɗi ko signature goɗɗo mbo Abdoulaye Wade ñembete e piiɓe nelde ga e Sénégal kanko Doudou Wade konngol makko ne jaaji e nder nden jeyande witede li quotidien grand panel arti e ko yewti on ɗon ko yewti ha joni mbiyene on ɗon gestion to banggue politique étrangère ɓe mbi tan de ko Doudou Wade kañum tigui watti Ousmane Sonko e lawol wiide makko politique to banggue caggal leydi e politique militaire ɗum ɗon ko ɗum domaine chef de l' état manam tan ko maw leydi ndi foti ɗum haalde kadi foti hen jimɗe wiide makko noon ko ɗi dumunnaji kala yimɓe Sénégal naɓe nana jiiya ko gowani yiide sababu o noon ko Ousmane Sonko ɓaftude walla ni nokkude e lahal ngal jeeya e wiide makko noon affectation mo ganduɗa kawon général Kandé Ousmane Sonko e woɓɓe kala ne poti andude ene wayno jeeyo wona jeeyi mumen ɗin konngudi makko ne jaaji hello joyi nder nden jeyande witede le grand panel les échos ari koye titore ɗiɗi kono cuɓiɗen hen ko titode wotere ɓe gaari koye tardugol vol Air Sénégal gam nawde hajjiyankoɓe toon to Makkatal Mukarrama jeynen koɓe mbi ko ɗum kowak goggo woni tan ha joni ko yiya toon to aéroport Blaise Diagne mo Diass ɓe ɓe ganduɗa kañumen goni hajjiyankoɓe inana goni e miijoji kono kadi e kulhuli mbiyen e Kaya Mbeya hewɓe e ɓen ɗanniyankoɓe walla ni fonno wiyata toon to Makka gaccama ɗo e Dakar tawi ni ko Air Sénégal rewɗa ɗon ɓen ɗon voyagiste privé en e wayno tan en gondi hannde e mette mawɗe e on compagnie ɓe erima noon mawɗo leydi ndi nde waɗata hen junggo muɗum jagorɗo hono biteɗo El Malick Ndiaye etima ha joni ha wadde explication kono noon ɓe mbi ko ɗin konnguli woni ko natane nofɓe ɓe ganduɗa kañumen goni ɗanniyankoɓe accaɓe ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar
révélation quotidien arti hen wi ko kowak on ɗon départ toon to ko fate banggue pèlerinage woni hajju toon to makkatal mukarrama e mbi ko jagorɗo El Malick Ndiaye waɗi yidde douane kono tan de ɓe ganduɗa kañumen goni ɓen ɗon accaɓe ɗo toon to Dias kañumen kam ɗin konnguli natani e noppi mumen e oɗo saaha haysinno tawi habrama e oɗo altine hande ne gasa foof rewta lawol ɓen ɗanniyankoɓe mbawa ruttade walla ni tindade toon to makkatal mukarrama jayde las quotidien ina wayno arti on ɗon kowak peele ɓen ɗon ɓe ganduɗa kañumen goni ɗanniyankoɓe fayde toon to makkatal mukarrama e mbi ko l'enfer de pèlerin de Air Sénégal manam tan ko ɗum caɗele metti mawɗe ɗe ganduɗa ɗe ko ɓen ɗon ɓen hajjiyankoɓe fonnoɓe jolde Air Sénégal woni ko guuri e oɗo week-end Houreye Thiam Prera goto e ɓen voyagiste en privé kañum dewi eɓe ero maw leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ene wayno tan nde waɗata ko wiyete ko appel d'offre international beele ɓen ɗon ɗanniyankoɓe tindade toon to makkatal mukarrama ene mbawa tigui yettade gam juuroyade ɓurɗo e ɓurnaɗo windere point actu ari koye dawrugol e on ɗon lande alliance pour la république remobilisation des troupes toon to Kolda discours de feu manam discours mo ganduɗa ko kongude gulɗi jaw ummorade Abdoulaye Daouda Diallo walla ni fewde Abdoulaye Daouda Diallo e délégation muɗum wonnoɓe toon to Kolda e oɗo week-end koɗi konngudi ɓuuri teskede toon ɓe namdo holto Amadou Ba woni ɗum ɗon noon ko hewɓe suudɓe konngudi kañummen namdi ɗum ɗon e on ɗon délégation Kalidou Sy maire mo Madina Yero Fula wi tan holko saabi eɓe mbaɗe proposé candidat haaɓe gayna kadi on candidat ɓe daro kadi ɓe kaaɓo on ɗon candidat ko namdal on ɗon biteɗo Kalidou Sy maire mo Madina Yero Fula Boubacar Diallo maire mo ganduɗa kamne kadi suuti hen konngudi wi holko saabi Macky Sall noddani directement hono no wanno toon to Kaffrine woɓe ganduɗa ɓe ko terɗe responsable Koldoa to banggue fannuji ɗi kala garti e ko yewiti ha joni e wasde ɓe nangorande Amadou Ba walla ni etoje Amadou Ba e noon délégation ko wayno Abdoulaye Bibi Baldé Wuri Baylo Diallo maire mo Wélingara e Doura Baldé Chérif Sabali PCA mo Soda Guiri directeur général Alpha Babacar Baldé e Aminata Diop e DG Promise fof en ɓe mbi ko tawtata ko yewti on ɗon délégation mo ganduɗa ko délégation Abdoulaye Daouda Diallo e wondi muɗum yanoɓe toon to nokku mo ganduɗa o wiyete ko Kolda le public e oɗo subaka hannde ari koye namdal woni artirde ɓen wiyeteɓe AS woni alliance ɓe ganduɗa kañumen goni état du Sahel woni Nigéria walla Niger jafoɗon Burkina Faso e Mali yaltuɓe CEDEAO ɓe mbi ko ɗum mission impossible i artirɗe en leyɗele ɗe ganduɗa ɗe hannde ko ɗurnide CEDEAO ɓe mbi noon hay son tawi Bassirou Diomaye Diakhar Faye nana jokki erade ɓe ganduɗa kañumen goni ɓen pelle walla ɗen leyɗele alliance du Sahel nde gartata e CEDEAO ɓe mbi tan de ko ɗum wawa amnade saabu ko ɓoyata ko ne wayno tan on ɗon confédération de l'AS ɓoyata waɗe validé règle mo ganduɗa o ko démocratique waɗani intéressé ɓe ganduɗa kañumen goni AS woni ko jaynenkoɓe mbiri ɗin ko godini jaaji hello tati e nder nden jayde e wiitede le public l'observateur de groupe Futurs Médias nde oɗo subaka hannde ari koye passeport uji diplomatique ɓe mbi tan de ko la liste rouge faya koye yowde ko tolni e temedere capan tati titre voyage noon janenkoɓe mbiri sababu o noon ne wayno ko rapport de ko wiyete l' inspection walla rapport mo ganduɗa ko inspection so tawi en tugnima ɗiɗon konngudi mo service des affaires étrangères e ko yiwti e jamiroje premier ministre Ousmane Sonko janenkoɓe mbi ne wayno ko ɗum mission mo ganduɗa ko vérification tawi won mission fara koye nayo ɓadiɓe Macky Sall kañumen joppa e fanno goɗɗum ko tawete hen koko yewti ha joni e président walla mbiyenni Woré Sarr mo ganduɗa ko kañum tigui ha joni daari yalti e lande PDS e wiide makko noon ko signature Abdoulaye Wade koko ñamba e kala e saaha foof o woni caggal muɗum ko Karim Wade e wiide onon débaji mo ganduɗa ko gonnoɗe e lande wiyete ko PDS jayde la turbine sport ko ɗon puɗɗortoɗen jaari men caftal balle oɗo subaka ɓen gaari koye foldeɓe Ligue des champions européen Real Madrid en soletiɓe mbitande ko ala et la force de l'habitude manam tan ko dolde ganduɗa ɗe ko dole ɗeɓe keptini saabu ɓe ƴetti ko tolni e 15 on ɗon titre mo ganduɗa kam woni titre Ligue des champions européenne Stade Quotidien kañumne ari koye Sénégal RDC République démocratique du Congo réaménagement tactique noon jane ko ɓe mbi holtan no Aliou Cissé jogori waddi wa tawi noon ko on classement mo tawtortaki Krépin Diatta wondude Ismaïla Jacobs
Champions Ligue des Champions 15e sac record Real Madrid ina fadi Mbappé kono kadi jopi hande o ko 16e ko yiti ha joni on don coupe kono dum ko be kolliti wonde be namdima mo ganda kan woni Cheikhou Guirassy attaquant mo série national o miji may ballon d'or africain bidi makko e odo sa hande mo miji jettude on don ballon d'or africain e odo saison mo gonden musibe teddubi ko dum wonno ko jaade leydi Sénégal ndawri odo subaka altini tati lewru juin 2024 en jetti Djiby Dieng to bangue caméra et montage adi men e robindo jani sallahu lamdo jabi jogoro wonde ko jango talata sallahu lamdo jabi on jarama